ila ghairi dhalika nder ittihamat nder kado je mahade de fewre de be kadi ne laado wala lamma kafara bi hadhihi at-tawaghit ba man o yu'min billah o nuddina allah faman yakfur bit-taghut kanjum woni ma'ana la ilaha wa yu'min billah kanjum woni ma'ana illa allah kanyum sheikh wi aragara aya man wa hadha ma'na la ilaha ma'na la ilaha illa allah aw faqad istamsaka bil urwati al wuthqa haqiqa o jogitake boggol chembingol yani la ilaha illa allah boggol je yaratamo ha allah do boggol man gol sembidi gol taata ngam to gol taini goddo do oto der gasde yite kanjum imana kuma ko do se sembida heba boggol la ilaha illa allah man do alaqa mako be allah sonotir go mako be allah do o wona wakkano do allah ferem o yelo allah ferem o tammo allah ferem o molto be allah ferem o yiditoro allah ferem do kam boggol go do sembidi ha do bi adama mara sembe wala muhulata sina allah wala muidata sina allah wala motammoto sina allah amma to diwtori o tokkake fasigen o tokkake dangutuji do hadon man o dirto kadi boggol go tay gambe taangol ngam wala arkanu la ilaha illallah wala shurutu la ilaha illallah hande dulla budejo do ande nasudari gado ba allahi wa man yushrik billah fa ka'anna ma kharra minas sama fatakhtafu at-tayr aw tahwi bihi ar-rih fi makanin sayq al-jannati boggal dongoni bi adama sai umara hunde je hocata yaramo gal doman لان كتاب الابرار في لان كتاب الابرار في الليل يهادو ودغو حالا بوغولو سينابي ادمه نودينا الله بكوده او ريواتا الله بماجي او ساكو غيدتانا الله هباو لوتيدا به بوغول ماكو دونغول غول سمبيدا تاتانغول وارتانغول دو يورفيتيما ساكو فاسيكين كابانا فيستو غونغول كانجوم اووي لانفصام لها والله سميع عليم او وي وهذا معنى لا اله الا الله اويندا اياكا كانجوم دون وني معنى ديوتي دو غونغا ولا سي الله وفي الحديث او يوري الحديث سول وهذا الحديث حديث سول من قول شاهيغول عند ابي داود والترمذي وغيره واحمد النبي جوي راس الامر الاسلام وعموده الصلاه وذروه سنامه الجهاد في سبيل الله حديث سول دوم حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه الله ينمو وجميع النبي جوي النبي جوي هم بتام له هندن تومي هويندن نسنا مي الجنه دايتنا ميته النبي جوي لقد سالت عن عظيم وانه ليسير على من يسره الله عليه وهند ماوند جامدالو اما دي هويند هر اون مو الله هويناني اون مو الله فامتيني غونغا بان نبي جوي من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين يوندر ما غول من تون دو واري في ثنايا الحديث مو ديبو من هوتشي دي كو مرا حاجه يادتا به موضوع ميدن هادو او وي النبي جوي معاذ بن جبل راس الامر الاسلام اور فيفو دين السلام اي توحيد بمعنى التوحيد الكفر بالطاغوت والايمان بالله وكان جمودي بومن وديري حديث اولاد وجه الشاهد راس الامر الاسلام غم كان جون فيبتا بوغولم غم تو راس هوري ولا دو جونغو نافتا كوس انغالا كو نافتا ريد ولا كو نافتا تو هوري ولا ني بي ادم ولا بنون دينا بو هوري دينا من دو دوم توحيد kanjum woni hofran go taagud be nuddin golla to goddo hofrane da go onu dinay alla do o jula no yidi fu koko julde mako nafata ngam wala hore ugal mako wala chabawal bato ho indi amadon lo wander silawo hal yabqa hadha alma la yabqa hadha alma la yantafi bihi abada o yu amuduhu dangrangal silamaman dangrangal tauhid dangrangal mangal der dangrangal tauhid as-sala julde بمعنى جلد دو كير ننو التوحيد العملي مودي بي التوحيد العملي توحيد بي ادم لا بين درن مودوم توحيد ورتينا باتي كودي لان الايمان قول واعتقاد وعمل غام ايمانا كودوم موبي كوجي تاتي نودين غوبي برنده ولو غوبي ديمغال هو غوبي تيرد لوتولي كانجوم دوم النبي جم صلى الله عليه وسلم بهادو وعموده دنغرانغال فيمن الصلاة جلد وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله يرير يكر فيمن أي هند توند
nabijo masalnani be hado be ngeloba ngabe ngiata er zamanu mabbe yani ukre man do dum hunde tonde hado ngeloba man o waziru watu sanamihi yerore ukre fi man al jihadu fi sabilillah ay habbu herla wal allah ay dum debal mangal tilimgal jawm der dewe mawde her dina modibbo men wi wallahu alam tammat bihamdillah o wi allah on woni burdo andugo وي دفتر من تمت اي تمت ثلاثه الاصول وادلتها وي دفتر ثلاثه الاصول ند تيمي هادو بحمد الله بيتور جومرا وتدلو باغيدو ان شاء الله باو تيمغو دفتر ميدن ثلاثه الاصول وادلتها انني اندل تيلم قال جامون ngal modibbo men fistani en ha deftere man insha Allah en jokkan ha risala tokkoto ka kanka kan woni matnul qawaid al arba matnul qawaid al arba li sheikh al islam muhammad ibn abd al wahhab rahimahullahu rahmatan wasi'a taban deftere don de do mobani en deftedi di der mare deftere wore Allah fondi en her jole meden artude en jotta ke ande aragare deftere man jomirawo famtinen ko woni her mare Allah cendo risko en hutinir go be andal gal nanden en dottoro Allah bo andal man gal latano en dum hujja naftoro den be hujja man yawma la yanfa'u malun wala banun risala didaba woni her deftere nedo risala man matnul qawaid al arba ha fayin risala matnul qawaid al arba man bindan do en de ha fayin modi bo men biyetedo muhammad ibn abdul wahhab at tamimi allahin nomom en bino be tondo chiftora o danya mahitande ujinere be temere be sappo e jowi fi baldati al uyayna ha wuro wiete ngo uyayna qurba riyad ngo dayaki be lesdi riyad capital al mamlakatu al arabiyatu al saudiya ay biladu al haramain al sharifain lesdi makka biyetendo ha ton be danyi modi bo meden er wuro der gure lesdi man inde wuro man al uyayna wa danya mahita ne ujinere be temere be sappo e joya hijra annabi jame sallallahu alaihi wasallam o maibo hitande ujinere be temedde didi be jeego a hijra annabi jame sallallahu alaihi wasallam idan do dum risala der rasail jimako dum deftere der defte mako ha fayin e jangeten o wi bismillahir rahmanir rahim اسال الله الكريم رب العرش العظيم ان يتولاك في الدنيا والاخره وان يجعلك مباركا اينما كنت وان يجعلك ممن اذا اعطي شكر واذا ابتلي صبر واذا اذنب استغفر فان هؤلاء الثلاثه عنوان السعاده مودب من امتري دفتر ما كلو ببسمله انون بوب مقدمه مقدمه من دومو بي دعاء او دعاني كلا جانغاندو دفتره ندو فو بي كلا ناناندو ندفو اي باو من مقدمه من دومو بي مقدمه ها فامتين غو بي بي ادمين خطر شرك بالله حلغو هاوتانغو الله بي حلغو شرك باو من بو اوليمتانين قايدا جيناي قايدا جيناي من دو تو بي ادم اندي دي بات او اندان شرك اورينتو شرك يو دو دوم دفتره تيليم دي جام يا اخوات الايمان در دفتر الامام المجدد محمد بن عبد الله دفتر ما كوفو دفتر تليم نجام ويندي افنوجي فير فير در فنوجي دينا ولا شك ان دو دفتر تو دي وينداما هاندي فامتيني اندال توحيد دو دفتر من دي تيلمان دفتر من دي لاتو تو دي تليم نجام كو وادي غانوم دفتر اندي ناندما الله تددو باغي دو تاكدو ما مو ديواتا فير مودو يو دو ولا اندال ماونوتو اندال اندال من غام اندال فو دو تددا بي كوغال جانغينتا to andal fu do tedda be ko gal janginta do andal gal do kam gal do jangine Allah mo dewata do ha kepta mo dewamo bi asma'ihi wa sifati andita uluhiyatuhu wa rububiyatuhu andita jawmiragu mako enon bo anda kan kon woni dewete do fere mako qala al imam ibn taymiyah rahimahullah imam ibn taymiyah Allah bangi do hinno mo wi ha yewtan go daraja tauhid be bote tauhid اوي فمن تدبر احوال العالم فمن ومن تدبر احوال العالم اوي كومو جهيمي لاري نومي بودوم دو ياكيجي دنيا اوي سكن حكيلو ما بي برنما بي غيددي مادا بي بصيره مادا لار بودوم دنيا دو بي ياكيجي مارو
ومن تدبر أحوال العالم وجد أن كل صلاح في الأرض فسببه توحيد الله وعبادته وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم ويقوم جهيم دوياك الدنيا رندورة وتوان كلا ودين كلا خير كلا مؤربات سبب مولم دو توحيد عند التوحيد جنجتن دو كنجم سبب كلا مؤيها الدنيا رفو rewgo Allah be do tanago nelado Allah alayhi salatu wasalam kanjum do woni sababu hayru ha dunya do fu wa man tadabbara ahwal al alam wajada anna kull salah fi hadhihi al ard fa sababuhu tawhidullah wa ibadatuhu wa ta'atu rasulihi sallallahu alayhi wasallam owi wa kullu sharrin fi al alam kala sarru ha dunya do wa fitnatin wa bala'in وقحط وتسليط عدو كلا فتنه وتا دنيرو كلا شر وتا دنيرو كلا بلاجي ندير بلاجي من هوكره ندير بلاجي من صدير ماجي ولا كن ان نون الله بيتنا كن ان نتنا بي ادمين كن ان بي لا بم بي جيبم فره فره بادو ودا دنيرو ندير كو جيبتا ياكي جيم dagam jabtugo dagam jabtugo nafsu jimbe jabtugo jawli imbe hunnugo imbe ila ghairi dhalika der ko alla eltata do bibbe adamen jarribobe be kuje fere fere adif ila dhalik fitinaji be sharruji be fitinaji o wi kuje do padde giyata ganande ha dunya do to ahimake alari dume sababu man mukhalafatu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam lutgo ne laado alla والدعوة إلى غير الله جل وعلا ريوغو بوتانا جاوميرا وتدرو بانيدو إذن توحيد هو سبب كل نعمة في هذه الدنيا كان جنون سبب كلا مجره وندو الدنيا رفو دل التوحيد ودي إذن فتنة بي مسيب وبي البلاج نغالة بوبات لمن سبب مولوم هوتان غو الله هفران غو جاوميرا وتدرو بانيدو يدو غو جاوميرا وتدرو بانيدو لود غو نلادو الله نغم شركان غو الله yeddugo Allah hufrango Allah do kuje man de don gada be sababu luddugo nelado Allah edum be en biata yimbe yimbe luta nelado Allah bo attawaghid je jangude nane go dangutuji dum mallum biata do buden jotta der julbe julbe gatta shirkuji gatta bidwaji ngeddata Allah ndundarno do Allah do dum hefere biata be gada dum na dum yahuda enna nasada julurde ngara biya bena la mallumen sirobe bude en yimbe jidariga be biata be dokka dum en sifaji jawmirawo do dum kambe ben do inde dina idan huna komodi bome nufoto hado be bolide mako e taymi allahin nomo al bid'u sababu shirku wal kufr bidwaji do kanji dingoni sababu shirku be kafira kanjunum allawi daya mallum en fewre daya be al kufr bit tagut to adaya ke mo ananai hala mako ayaye ha mako ana nay wazu mako a andan kefera kuma ko andan shirku mako sakko ngada ko yidina la jawmirawo renete jawmirawo hoinante falidhalika huna hado biadama sai anda sababu ko sottinta goddo ado la wallamgol biadama sai rena nande mum sai rena hakkilo mudum sai rena gidde mudum falidhalika modi be sunna bi en yo ba jangono den ha defte meden godde fere fere en don bolwa dum ha do der asliji maudi di dina mada timmiditta se be maji daya go bid'a be yimbe bid'a se ndayoda yimbe bid'a se ndayoda be ko emi ma warnan hala mabbe tanan ko emi ma be don gazina be don gada zikriya do be don gada ijtimaa do taya doggu ba doggu go yite ba doggu go nyaw ngam nyawman wonnante dunya mada be alahira mafu yo to a hutinire asli wol gondo do dina mada hisi en gaddube misal hado ya ikhwatal iman en nonno janga ha ko larani inde Allah be sifaji Allah biden bi adama Allah tagamo o mauna o yeda ha o dottida to o yahay o saati ha mallum en fewre o nanay wazuji mabbe do to a jamimo fu o wiye to a wimo Allah kam galtoy woni o wiya galdo banni o wiyete o jabede do kam komoy banni jabete wi tay mo ayna Allah o wadani sahih amma to yu jangi gawaidu be gurdubi wallo nani wazuji imbe bidado to ayi mo ayna Allah o wiya fi kulli makan
hakkilo sanjake na sanjake yo yago nanabe walla janga ha mabbe do kanyum sababu albalawol kanjum dina wadi der gana wallo dina wadi mahol der asliji dina do daya go mallum en fewre daya go yimbe bid'a dayo bid'a dayobe na daya go bid'a tan woni dina de dayo labe kambe walan be bid'a man bo tambi ayo anananan be ko shagal boddum acca gal wore daga ta ko nanan gobe goddo wi'a kai min kam na be don gazi na don mi don nana je e biyata boddum do mi huwa je be biyata wore do mi huwata la na an mari hore ma Allah mari ma Allah jippindo andal timmido halawol man boy ma al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum Allah yidana na ko hala goga hunduko kalludo Allah yida ko hala julgo wolwata julgo boddum pat daga ta ko nan go hunduko mako aidi an janga kaydum alquran jangan miya mako dum ha mi hunju alquran daga ta ko non ya tefoy on labdo talna goddo bid an janga mudum do wi kai mi hebay goddo hangon mi do wala yo luttu baniya ma ya non dinama ka wonnata ko dinama kam jibata ko kanjum modi be sunnabi al jahlu afdalu min akhdhi al ilm min ahli al bidah dikka jahilare do jangugo ayimbe bidah famarum ko dum watte dar jidinamo e biya o mallum do na o budejo ka amana dum modi buam o tedditini rebe ma ko dum modi bo ma ko gam kanko sanginiyam kanko sataniyam o fere bo kanko tumbiyam ila ghairi dhalik min hadhihi al-umur allati la ta'ila min wara'iha wala fa'idata min wara'iha al-halibu alayma al-kufra bimadha al-kufra bit-taghut kufrana da yo da ngutudo dum bebben man woni taghut man na da ngutdo janga dum non ha deftere biya ha deftere accuda dum de kan andal man wala nafuda kadi yuta janga hala julgo ha deftere acca la julgo man ajulata na ruknuji julde ni farulla ya nanga banja kutini radina ini kala tawhid kam jangen accen dum ha deftere non hala shirku jangen accen ha deftere non mabben banninjo inen te mbi daya modi bojo mbi akay kanko ni modi bojo mawdo awuro amin la ilaha illa allah o buran modi bojo makka do nan annabi jo wi imbe dayo mona annabi jo taway modo dasata tigi mako der yite nam ra'aytu amr ibn rabi'a yajru qusbahu fi an-nar ga annabi jo wari anasiyani umma to re tobbe day to yimbe daya ki malumen fewre dinamum en labata famarum man ko dum watta do kam famarum der sharru je hebata goddo do nasta der berne mako yidgo mu Allah wani o ka famarum man darjidin go goddo man ba jotta yimbe goni do annabi jo me sallallahu alaihi wasallam allawimu odayobe odayibe wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri do asli adayagobe annabi jo me sallallahu alaihi wasallam idha ra'aitum alladhina yattabi'una almutashabih ويتركون المحكم فاولئك الذين سمى الله في كتابه فاحذروهم تونغي وازنان به بتشغا ايات متشابه بتشغا حديثي بي اتي محكم دايبه نوازنان له ولواني نابي غازين تاغو سكم بيا كاينا ودو وازنا ودول وحالا الله بولوان دو حالا الله فو بي جبت حالا ممنا فرعون بونا دون ولوا حالا الله لكن هل كلامه يقبل كلامه لا يقبل ابو لهب بونا دون ولوا حالا الله ابو جهل بنن ولوا اهل الله اما كانوا يصلون يتصدقون يعتمرون يحجون ما كانوا يقول لبيك اللهم لبيك وفونا دم على الله يلا عرفه ولا مزدلفه هرسدنا على الله يا ربي هو تبدمنا لكنهم في النار اما انا بدون دريته كودي غم سوينده دايا غمبه ملومن فوره سوينده دايا غمبه بوده ان به ملومن دريقاجي من كنجم نتيني به ورتني دينا مبه دو دم ها دمغال نون dum ha bandu non dum ha jungo non kana stata bernde andal man gal wala gedal ha bernde yo se andel sababu ko renanta en dina meden ayenen capital men ta yimbe ngara esta on biya on kai to on don nanan ido na on besdo to besdari wonnete capital lo daya besdari man jotta piloto hoy go cede mako ha o fila hunde ko be bi monde be kebal to kebal man be risque me man capital ma ko fil dan cede man haunde man na fil data de oni andal do bo banni way se goddo himo fama anda labdum tal dina man do haka hosete dina man haka jangete wazu man hanete
yo sai denen nan demen denen berde meden yo dum man bo dum heba tako sina be andugo defte modi de sunna wonbe do lawol lamgol yo hadhihi risala ya ikhwatal iman risala qawaidul arba do modi be jo in risala man bawo bawo thalathatul usul ko wadi ha thalathatul usul o jangine hala tawhid o mabbiri risala man do be hala andin goyen daghut yo daghut do burna limbe fuke tata daghut ngol do do sababu man wadi o winde risala do burnal yimbe pat keptata mallum en fewre kanjum wadi mallum en fewre do be ngadda shirku do inde tauhid be bonna yimbe yo dalila man o windi qaidaji naido ngam qaidaji naido to a heptidi yimbe be biata mallum en sehu en wane en yimbe dariga do be bawata sargugo ma to a hepti qaidaji naido goddo wawata sottin goma tawid hore gal shirku abadan dallaman o windiri qaida jinaido o wi dum qaida naido bo ngama o hoitinana en andal o moobi masalaji jur o wartiri di ha der qaida jinai ngama o wadana en dume hatta yusahhila lana al-ilm wa yubassithahu lana ngama o hoinana en andal annabi jobo donno jangina en jangine sahabo en ahadise ji fere fere madha qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam madha alhadith fi sahihain to misif tora ka min hadith abi huraira annabi sallallahu alaihi wasallam ishtanibu sab'a almubiqat ndaye jedi di kalkoji kuje kalkata jedi tanna na di buran jedi lakin min babi tashil alilm wa taqrib alilm ngama wabajitina na yan andal heba jeedi do kanalizo a hore man to endai takidi do endai to lutidi kam o wi ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir hadisol gongol fere bo o limti kuje godde fere kuje godde o limti da ma golla o limtai godde bo limti dum hadiseji godde fere wa ala hadha sara al imam al mujaddid rahimahullahu jalla wa ala do lawon gol annabi joni man do do ma gol o yehi ngamta goddo fere warawi on yo kay ko wadi o wi gawaidul arba'a de kam na dum bid'a de kam nani kama yaqulu ba'dul juhal banayo ga jahili en biata labudda nanta bi hadhihi al mas'ala al sheikh salafi urdu dinna salafi sara ala tariqati al qur'an wa ala tariqati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wi goma ko gaida naido na dum kita kanjum kam inama kanjum kam dum min babi ta'lim gallawol jangingo be hoitingo andal jottato mi wi arkanu salati 14 walla mi shurutu salat 7 mi shurutu al-ghusli kaza fara'idul wudu 6 mathala aqsamu at-tauhid 3 dum kitana na kita kanjum kam dum dume madha yusamma hadha kanyu kam dum dum wi andin go yimbe hoitinan go yimbe andal ngam famtin go bibbe adama en man di bol wando na ga be takallam ngam famtin go bibbe min babit gal babu wal andin go bibbe adama en famtin go bibbe adama en na dum kita yo do dum mas'ala wal daraja alayha ahlul ilm jamen an njehi do magol defte fere fere binda ma bani atawan al qawaid al 10 al qawaid al 4 al aqsam kadha wa kadha do kam num istilahu ahlul ilm num istilahu jamen ande yo do de ko larani inde risalaman yo risalaman bo mawdu'u risalaman do ngam ha kepta shirku do haqiqa mudum no wa'i kanjum woni mawdu'u risala man kanjum woni mawdu'u deftere ne jangeten jotta heptugo haqiqa shirku ngam to a hepti haqiqa shirku do sankitan be shirku da ngutuji do chargatama amma sinanon pat dum shirku non biya dum tauhid ba jotta ngiyoto do be takka fotol be don jurongol be dilla hawrire goddo be don juurode be do dufonde be do toro Allah be do toro mo kanko man mal o wadana meni o wadana beni o wadana meni ila ghairi dhalik be don gada kuje man do be don nuddini de badinan be ha Allah alhali bo la yazdaduna illa buda min Allah be ezdata ko sina daita go jomirawo teddudo
laitago jomirawo tedduro bayno. Qala al-imamu al-allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Bazin rahimahullah ha sharhu gomako al-qawaidu al-arba, nde o wari sharhu gonde ɗo ha fuɗɗam boliɗe mako. Madha qal, o wi to a jangi qawaidu al-arba je Muhammad ibn Abdullahab windi jangeten jotta ɗo, biha tufarriqu bayna dini al-mursalin wa dini al-mushrikin. O ya senditan to ajangi kaida jido a family nasti akilo mabe bernema asenditan akune dina nelabe be dina heferbe dina nelabe be dina hautan wa be Allah ngam julbe fere be pamai jahili en bo do jowno do keferaku be shirku amma be biya be walwen Allah walla be biya be liman en julurde kambe ben ciroto man kambe ben gatta bude ku man kambe ben yono to do rewgo walwen kambe ben yono to do wadgo ko annabi jo walai yo kanjum dum sen janga mas'alaji man boddum ko wadi ngam julbe cendita gebe chapande gebe chapande je didi e idi pat annabi jo e finnar ko wadi ngam dokkuwa kugal je yarata yite do yono hayite maudum ko yarata yite bo ashirk wal kufr billahi jalla wa ala kanyum Sheikh Ben Baz Allah hinno mo wi modibbo men don der nasihana go bo ummatore de do o windi risalatul qawaid al arba ngam ha jangan don de kala jullo patto janginde fama haqiqa shirku do no wa'i o sendita be qaidaji man bo hakkunde dina nelabe dina ka nelabe gaddi labka haqiqa maka o sendita hakkunde maka be haqiqa dina hautanobe Allah ko be julbe be bibo ngam be ngaran do inde be ngidi annabe yo jotta himbe dariga tijaniya himbe dariga layiniya do to a jami be do biya dunya do pat be buran himbe go annabejo alali bo dum fewre balere kurum wala gaydo annabejo ba mabbe wala amma dum be shankidita be biya be burdani himbe padir go rasulullah sallallahu alaihi wasallam li darajati to goddo wadai bid'a mabbe pat be biya yida annabejo sallallahu alaihi wasallam bal zadu wa qalu be bezdi be bi kambe tan goni himbe la ilaha illallah lutulo kampanna goddo la ilaha illallah to goddo inai la ilaha illallah ba be ngidi kambe wi la ilaha illallah be demgal do rewa amati janibe erne mudu do rewa bude en do rewa sehu en do rewa ngausu en do bili fotoji dufodi min duni la jalla wa ala do to goddo nuddini ray baje be ngidi goddo nuddini rado fu ha mabbe goddo man hufrani Allah fayukaffiruna man adahu be do kufrini kala luddo be pat ke fero ha mabbe yo to a jangi deftere do a faman hakiga mabbe do ngam julbe jurdo ngara do inde yid go annabijo do inde la ilaha illallah be demgal shokal do inde yid go Allah man non be gardan do inde yid go dina silama do inde wazu do inde zikiri do inde weitil go leppol tasba ila ghairi dhalik be gardan do inde kuje bana dedo do ngam haabe kalke be kalka biya be kalka zurriya ma be kalka ummatore fu be gurtina dum lawol tawhid be nasina dum lawol shirku billahi jalla wa ala ende kam to ha kisa kam to a marai balmol ha kisa kam no kisrata kade Imam Muhammad ibn Abdullah kanko mal o wiya deftere ma ko fere kashfu shubuhat o yi wa'lam anna at-tariqa ila Allah la budda lahu min a'da'in qa'idin 'alayh wa tuhakkilo boddum andu lawol jaral gol ha Allah gol jillata ha al-janna la nasini al-janna do awari dunya do dum jangal ado dillado andu lawol man konne non jodi do maga do magol konne en man bo be ngodi fasaha be ngazinan be ngodi tidal tidal emari fasaha don wolwugo don janga aya don janga hadis don konne en be do kewi edimi woni wajibi do ma o wi sey mara balmol balmol ngole sey dabbita andal gallo tuqatilu bihi haula ash-shayatin keba kabra be andal ma seydanuji man kadi ngam jomira o bido annabijo wajahidhum bihi jihadan kabira habbe mabbe be deftere Allah do be dina labka do habbe heferbe be maka habbe hautanobe Allah be maka yani jihad be andal buran jihad be kafai hanjum modi be huwa jihadul khassa wa huwa a'zamul jihadain al jihadu bil lisani wal bayan kanjum Allah wi annabi jo huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala ad-din kulli
kanko on neli nelaado maako janginimo andinimo be andal man do haba be kefera ko be shirkano be Allah be bidwaaji haa do abe li yuzhira o wanginamo ko wadi ngam be potpotiran be maako e potpotiri be maako a makka be tokki mo a madina ragare man Allah jallimo do mabbe alaysa kadhalik Allah jallimo do mabbe bi sayfi was sinan ba o jallimo do mabbe bil hujjati wal lisani wal bayan yo do dum mas'ala wal tilimgol jangol modibbo men finditini en haado yo biiden deftere do modibbo meden fuddirinde be basmala o wadani ne muqaddima der muqaddima man do o torani ma Allah an jangando deftere man o mabbiri muqaddima man bo be hollugo bi adama hallugo shirku be danger shirku be khataru shirku baawo man o timmitiniri deftere man be mawdu'u je o windani deftere man kanjum woni qa'idaji nayi to a andi di pat Allah renete hautan go Allah a sennitan hakkune diina hautanobe Allah be diina bende kautan ta jawmirawo teddudo bangiro e ragare man dum emodi boydi andin go en haado haa andina en haqiqa tawhid do dum dume haqiqa tawhid do tarku shirk accugo shirk na rewgo Allah non tan ngam rewgo kayimbe fudo ndewa non ko heferbe mudlagan heferbe aslin kendo kambe bo to ayibe biete be don jula be don toro Allah non be don ngada sadakaaji non kambe fu be don ngada banni haabe maya e pina fajira tum jamdi nayi non be don abe jula hitane to filti bo fu be ajabe gadan julde e kirsanan ka be koltanan ka pat mbar jari ngam Allah e biibe ngadata lakin hal yaqbalu Allahu zalik Allah jabata do faj'alnahu haba'an haban masura do pat Allah wartara do sampita dum pete per warta fayalo champiti do non ko wadi lianna shirka halla fi hadhihi al'amal ngam shirku tabiti ha der kudeji man andal maunira waddo be andangal umrore arande do be kakkilanene be ndi be dilli akuje godde fere yo kanjum dum modi bo meden ni di famtin go en hado kanjum woni mawdu hadhihi alqawaid al'arb muwahhid o do wodi nittina Allah odon mari tawhidi labdo yo tawhidi do modibbe men bi bana imam muhammad ibn abdullah bi huwa ifradullah bil ibada wajidin gwalla be dewal walla bi adama orewa alla ferom taw hawtana alla be tanamul tawhidi do sendito gebe tati tawhidun fil rububiyya tawhidun fil uluhiyya wa tawhidun fi asma'i llahi wa sifati tawhid rububiyya maana modum إفراد الله تعالى بالخلق والرزق والتدبير يا دما اوروا الله فير مودم هركود الله ده هوتا وسيدو الله اون هوتا ده فيرم ولا كوت ديراو ولا بالو الله ودي كود ده هوتا تاغو ريسكاغو دورانغو ياكيجي تاغالي ماكو الى غير ذلك ده كود ده الله هوتا تاغو دو تاغالي دو فوكانكو تاغيدي ya dama nange kala ko an kala ko luti Allah bo futa galo e kanko riskoto dum bo kanko on tagale man tijjoto kanko on dawranta tagale firlititto heriakeji tagale ba dawrana de boy kullu yawmin huwa wasisha yakhluqu wa yarzuqu wa yuhyi wa yumit kama jaa ibn abbas wa ghayrihi radiyallahu anhu wa rahimallahu ulama tauhidul ilahiyya wala tauhidul ibadatu aidi tauhidi dewal o bo kanjum do woni mana la ilaha illallah bi adama o rewa Allah be kude den de jawmirawo umrimo kanje modi e biata al af'al at ta'budiyya kude dewe an bo ha kude ma do ngadanade Allah tan ta kawtana Allah be tanamun tauhidur rububiyya bo kude Allah do ndaraade nuddina Allah on huwata de wala kawtidrawo herba idan tauhidur rububiyya wala kugal inama kugal ma largo non be nuddingo e andugo de bo ado andira de gal ayaje kauninkeje be ayaye shar'inkeje ayaje kauninkeje ma wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar ayaje shar'inkeje bo defte Allah jippini do nelabe hadiseji yo jippini do annabi jomeden awamiru shar'iyya wa awamiruhu al-kawniyya do tauhidur rububiyya yo tauhidur rububiyya he ata
to goddo yaadi be tawhidur rububiyya tan ha Allah nasata aljanna. En to goddo o maayi tawhidi maako haadi do don nuddini Allah tan nafata, Allah tan torrata, Allah tan mainata, Allah tan tagata, Allah tan riskoto, la yadkhulul janna wa nasata aljanna. Koko dum nafata mo Allah seto tawhidi man lismitini tawhidul uluhiyya. Tawhidul uluhiyya bo biden kanjum non tawhidi dewal bi adama o rewa Allah fere on taw hawtana Allah be tanamudum kanjum ne labe ngarata biya yimbe mum ne labe to ngari do biya yimbe o ubudullah biyata yimbe man darele nange do Allah tagi nange darele ko seje do Allah tagi ko se la yaqulun hadha lin nas an nas ya'rifun hadha to e bi dum bo ngam ha dum yottina ha to amma be kanata ha man kanjum gam na bana jotta yimbe bid ambiyata bolwele do tawhidur rububiyatan tawhidur rububiyya ngam tawhidur rububiyya do na en bondata be yimbe darele nange darele kaza na nange to amimi nange wodi mo bondata na wodi maro nange asare mun hala ko seje hala ni halan ada yimbe galana dum daga laysa kadhalik to amma tawhidul uluhiyya ubudullah malakum min ilahin ghayr dewe Allah fere on gala dewete do ko lutimo goddo fere o wari o wi o dewete do yo kanko do ndayemo aruna en bolwanan mo kadi lata uzza manata amati jani fulan fulan be do pabbe be rewete be min donila siro be buude en fiobe do pandir tawagit yo be do do warujza fahjo do fere be kay do kana meme dum foto ibrahim nyas nyas goddo mabbe non biya awi foto ma ko do dagata ko na'am warujza fahjur do kanjum dum nelabe gaddi do kanjum nelabe cendiri be yimbe je mum do baba cendiri be biyum diraw cendiri be dalla hada tawhid dalla tawhid do ka kude men enen tawhidi man huwata tawhidur rububiyya bo ha kude Allah yoto ahadi tawhidur rububiyya dina silama ka anda dum sam anastai kama sam sakko biya ajanka ubudullah malakum min ilahin malakum min ilahin ghayru on gala dewete do ko lutimo dagam do amodon naam tamma gomon yela gomon yiditora gomon hirsu gomon moltago julgo sumago ila ghayri dalik tawhidu madha al ibada kanjum wartirte a jeyado Allah kanjum wartirte a maccudo Allah yo to tawhidi man famaka ni garta a maccudo gidale ma a maccudo jawdi ma a maccudo walo en a maccudo sirobe a maccudo buude en ta'buduhum min dunillah aw ta'bud hadhihi al-ashya min dunillah afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu wa la ilma wa khatama ala qalbi ila akhir al-aya ilika ayyaina on jogitido gidale mum o wartiri gidale ma ko dum rewetedo ma ko na Allah majjinimo do andal Allah takido berne mako kanda o handitaki jawmirawo itti barka her berne mako andal gal Allah jippin do nelabe gal na faymo ro tawhidul ilahiyya yo tawhidul uluhiyya man ya ikhwatal iman kanjum dum moddi bo min wolwanta hado ngam kanjum dum nelabe gaddi kanjum woni maana la ilaha illallah yo yimbe bid'a tokki be fewre do bo be ngare mi kai la ilaha illallah do dum tawhidur rububiyya hado dina mabbe wonni enen boto en kakkilai be bonna en dina ko wadi ngam dum daangut en daagut je nan dana ne ragare deftero ngam kanko ka o beta ke timmi o wonna ke kanko kam suudo mako fu o wonne o wonna biya o wonna derdo o wonna baama o wonna yimbe wuro fu kanko kam banni to embimo ko wadi ngatta o wi'a kaina mi andi Allah tagi mi andi Allah mainata Allah torrata wallahi ni wadi no ngatten kadi na Allah muyidum yo Abu Jahl bo andi Allah muyigam do kana tauhid do ka yarata aljanna tauhidi ga kam ga yarata goddo aljanna ngana sinda goddo dina silama ma ko kefero ko nasarajo tayri jamdum biamo goddo mayi o wane mayi na Allah muyi o maya o wa kafir wandi Allah muyi wandi seko Allah yidi wata dunya ko Allah yida wadata ha dunya ha ko Allah tagi wala bo hunde de do na Allah tagi de wala kala ko dum fu Allah on tagi Allah bo kanko tan woni takdo ko lutimo bo futa gado
bo winu na fudam deftere man wa kullu ma si walla alam kan kontan woni rabbul alamin e kuluti mo fu marbubun makhluqun wa huwa al khaliq wahda tawhid al ilahiyya do ko jibata dum kanjum waddanen qaidaji nayin ni kana sepa men deftere do de wodi daraja kade tawhid je rewgo alla do kuje je ngarata nastan bonna tawhidi man kanjum wodi jangin goen ni kato goddo jangai defte man famaide nanai andal woni hermaje gam bi adama tawhidi mum labanna wala tawhidi mako labana wala no dina mako labana o fanyoto non tan o do wada shirku o wi'a dum tawhid o do wada bid'a o wi'a dum sunna dum seydan non o wi'a modibbo goddo man modibbo wane sehu wane dum seydan non o do manadu oro teddinalo o darjinalo ko wadi ngam kuje pa nduddita ke ha mako kango fasiki jowardi pewo warti fasiki jowa mako gonga jowardi pewo bo warti gonga jo wa hakaba yodo ahammiyatu hadha alkitab ya ikhwat aliman bal wa ahammiyatu kutub alimam almujaddid muhammad ibn abdul wahhab rahimahullah hayru paddon ha jangugo defte manga ma kisnen berde meden ha majjere be erde ngam berne de do to de labaynde wo taypat labgo terde luttude koko dafata bi adama yeso do labi o wujine bam juude do labi bandu do borne lumje dum nafata goddo alla kanyum kam koko dum ezata goddo alla berde on bezate berde ma labgo mare ha don imana ku ka wonata ngam kayre nen wurtinta umrata terde man gurtina kude bodde yo be man kisrete nafikare قال الله اذا جاءك المنافقون منافق ينغري هرما ده بيما نشهد انك رسول الله بيبيته بيدمده بي من دو شهدي ان لا دو الله بامبيده نيمبه داريغا بيبيا بي غيدي النبي جو كامبه غوني نيمبه النبي جو لو والله يعلم انك الرسول والله يشهد ان المنافقين الله رسل المنافقين من بيوان كوادي لم يوحد الله بيمغودي جناي الله بكيسناي كودي مابير شركوجي لو qaidaaji do tammi jangingo en do qaidaaji man do andal mabbe la bay hermaji kanjum dum kude mabbe jibi nasten deftere men man bawen chapake do ko de wolwanta min haythul jumla taban non de tatabre der non e tawhid yabre tatabre tawhidul asma was sifat kolarani inde alla be sifaji alla o wi bismillahir rahmanir rahim modibbo men fuddiri deftere man be basmala ngama o barkidinoro be inde alla o dabbita wallide ha alla do kanjum woni mana bismillahir rahmanir rahim to a jangi awi bismillahir rahmanir rahim a fudda jango qur'an walla han joro da awi bismillah a ummo da awi bismillah ha nyama awi bismillah mema anaman ha dabbita baraka ha allah be wallide ha allah ku jidi do ngone basmala talabul baraka min allah wal isti'anatu bi subhana dabbitir go baraka ha allah enon bo dabbitir go wallide herma ko jomirawo teddudo bangino baraka bo tabitit go khairu be luttu go khairu be duma go khairu anjoni mana baraka hunde to ne wodi baraka do be mana de do lutti de do besdo yastamir wa yanmu hunde man de do besdo de do yaha yeso kanjum nana be hunde do wodi baraka de hunde do wodi baraka de na'am de do besdo de weti fu de do yaha yeso nelal je Allah jippin do nelabe do nelal man do mari baraka ngam gaddaga Allah nelal man ummi dinaka Allah jippindo annabi jolo sallallahu alaihi wasallam enoy wakati man annabi jo fere wono a makka bezda abubakar en bezda khadija bezda e patbe seddanon ha makka ha dum wadi duubi jowi jeego patbe seddanon nda julurde be kadan be nasugo der mare wani jangi qur'an wani annabi jo jangi ni sahabo en e bi annabi do huda modibe do huda sehu en do huda walwe ni be biyanno wakati esedanon bada alislam ghariba amma de barka don haton hande hato yotti nawari tawen hadon ha balejo danejo olo ha dunyaro ha nangi paddina man kay yannal baraka halat fi gam baraka tabiti adina man do dogi do dilla non kanka katami luttugo bo wal aqibatu lil muttaqin la tazalu ta'ifatu min ummati ala alhaqi zahirin لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى ياتي امر الله وهم على ذلك
وهنا يا إخواني النبي جمن إجي مكة هوشي مدينة جلور دي أوليها مدينة مدينة ورو جل بانغاري كوتيا ما عن غادي هجرة ما عن بانجعون ودنها أصول سلاسة دو على هجرة تو واجب بانجعون ودن دو مدينة من دون غو ورتين غو ورو غو نيامي غوري لطو دفو غو نيامو يمكّا غو جلور دياتون غو يه هوشو إنديا غو لين دو هوشو يبابجيه هفر بدو كاكينو في بلاد الشام في كل بلاد الدنيا جلور دنيبا بيوت الله تعبد الله واحد الله لور ربي فيرمون يلو البركة حلت في هذه الرسالة yo kanjum dum o tefi baraka daga Allah bana modi bo men yidi wi go ha windu go mako bismillahir rahmanir rahim do o yidi wi go be inde Allah puddiran mi windu go risalatul qawaidil arba'a ndedo ngam Allah kanko on woni dewetedo kanko on barka dabbiti te her mako to inde mako arti innama hidde ko dume wade hayru wadana ha hunde man hayru tabitana kugal man Allah kanko on woni kifitori do be hinnaye on ma hinnaye mum fechana ke takle modum fu arrahim jottino hinnaye mum hermo yidi her takle mako do woni maana bismillahir rahmanir rahim biden mulakhas maana man bana imam muhammad ibn abdullah bi barakatun wasti'anatu o wi as'alullah alkarima rabbal arshil azim an yatawallaka fid dunya wal akhirah وان يجعلك مباركا اينما كنت موديبو من مابيتري مقدم من به دعاء ترانا غما ان جانغاندو دفتره ناناندو دي جولدو فو به حيرو ولا شك ان هذا الدعاء دعاء كادو هو دعاء عظيم دعاء مكه جام غام كانكا كان بيادا مارتا حاجه هر غيندام مودو به ماكا بو بيادا ما وئتينيردا genda mudum alahira da mo tammidu mago hermaja o yo dottoro Allah o dorro ko dum ngam Allah kanko woni dewetedo chaahido kanko woni jawmu al arshi mawdo o dottoro Allah on lati der inde mako de o limtani made der sifaji mako dinanda di an yatawallaka fid dunya wal akhirah Allah o yide o wallite o wonda be mala ha dunya be alakhirah fu to Allah do wonde be ma bo wodi ko hebeten wodi ko kattititola wala ko kattititola la shakka anna hadha du'aun du'aun azim wodi tawassul be inda Allah alkarim rabba inda Allah tatihan an yatawallak Allah oyide der inda Allah bo alwali wa huwa alwaliyu الحميد الولي اسم من اسماء الله سبحانه وتعالى موجب من يمتثل قول الله ولله الاسماء الحسنى فادعوه فادعوه بها ترى الله بان ما كما الله ندي ارتي ودغرو كيرنن وني ان الله برد ند مولغو تو الله ترى ترى تو الله شنيد تدرو بانيدو ترى ترى ما بماره وجابو تو روكا ما بماره بو هوكا دوكي دو مومن kanjum no artiri de haado ngam kayre woni inde Allah burdande mawnu baa man waddi inde Allah alkarim allama Allah kanko on mari hakke rewego zul uluhiyya kanko on woni jawmu dewal on mo hani rewe fere mudum do gonga kala ko rewete ga e mako bo fodum fewre alkarim bo do sifitori be sifa alkaram ner sifa jella o do sifitori be sifa alkaram ay o chaahido o moddo do jeyabe mako rabbal arshil azim o jawm wal arshi mawru do bondo sappo do rububiyatu subhana tagale mako do kanko on tagide fere mako no tagadi mawni mawniri pat Allah on tagidi Allah on jogini Allah on dawrantandi Allah on toriskotoni ha do o wi rabbal arshi ko wadi ngam al arshi buran tagale pat mawnu wariya disewol chaahingol annabi jamin sallallahu alaihi wasallam wi Allah wala take wadon wala ko won wala ko ni qabla ma ko boko dume Allah arti ko dume wala fuddam bo fuddam ma ko wala fuddam awwalun bil ibtida wal awwalu wal akhir kana Allah qabla kulli shay walaw ni walam yakun shay'un qabla
jawmirawo tedduɗo ɓangiɗo sifaji ma ko tedduɗo tilimɗi kanko on tagi kala ko ɗume. Annabi jo wi'a ragare hadiso man wa kana arshuhu ala lma, al arshi mako ɗo dow ndiyam wakkati ma o tagay asama be lesdi. Allah on ɓuri andugo duuɓi hakkunde al arshi mako ɗo dow ndiyam be ɓoocago mako dow al arshi mako ɓawande o tagi asama ndi. Allah on ɓuri andugo duuɓi ma. Subhanallah. O wi'a hadisol ko larani haala windugo koddirooje ɓiɓɓe adama en bana wari fi sahih, o wi inna allaha kataba maqadira al khalq qabla an yakhluqa as samawati wal arda bi 50 alf sana. O windi koddirooje tagaale daga o tagay asamanji be lesɗe be duuɓi ujune capanɗe joyi. O ka Allah windi koddirooje tagaale fuu e asamanji be lesdi ɗo daga o tagay ɗo wi wa kana arshuhu ala lma, nde o tagi asamanji be lesdi wi thumma stawa ila sama, o ɓooci dow asamanji. Huna modiɓɓe men mbi modibbo meɗen o wi jawmu al arshi mawɗo tedduɗo, fal arshu arfa'u al makhluqat wa akbaruha, al arshi ɓurdan takle pat mawnugo, wala tagadi bo woni dow al arshi Allah. Yani mbiya ɗo lesdi ɗo caka ɗo asama arana asama ɗiɗaba aɗo dilla bani ha jotto waɗa al arshi, al arshi kam plafon tagale. Wari hadith ibn masud Allah yardomo mo diɓɓe mbi law hukmu rafi, hadis sol man gol ɗon mari kiita ɓangte go anelaɗo Allah. O wi hakkunde asama be asama pat duuɓi temeɗɗe joyi, o wi hakkunde asama jeeɗiɗaba hakkunde asama jeegowa be asama jeeɗiɗaba duuɓi temeɗɗe joyi, ɓaawo asama jeeɗiɗaba o tagaale ɗon maayo ɗon, o wi hakkunde asama jeeɗiɗaba be maayo duuɓi temeɗɗe joyi kadi bo, hakkunde maayo man be kursiyu Allah fayin babal o jo'intata mbankowal maako mawdu'u qadamir rabb, hakkunde kursi be al arshi bo ɗon wallahu fawqa al arshi, Allah oɗo ɓooci dow al arshi maako. Yo al arshi ɗo arfa'u al makhluqat wa awsa'u al makhluqat, kayri ndin tagadi man woni plafon tagle pat, wala tagadi bo ɓurata mawnugo ndi her tagale Allah pat, ndi ɓurdan tagale pat mawnugo Allah dhul arshi al majid. Annabi jo hadiso rabba al arshi al azim, kanjum o wari aɗo wi rabba al arshi, rabba al arshi al azim jawmu al arshi mawɗo tedduɗo, jawmirawo to faabake al arshi jogake al arshi riskake al arshi be mawnugo mum fuu min be makam moƴƴami en. Ɗo ka nani arfa'u al makhluqat awsa'u al makhluqat, ɗo seedago dow mangu Allah, hokkitingo Allah mangu mum be daraja muɗum, kanjum woni mangu Allah ɗo, teddingo Allah, darjiɗingo Allah. Annabijo min sallallahu alayhi wa sallam o wi malaikajo beetoɗo Israfil o wi yoga nder geɓe al arshi ɗo dow loygal maako ɗo dow bala ɗo dow balawal maako, yani o ɗon nder hamalatu arshillah, al arshi ɗo o ɗon nder eftuɓe al arshi, qa'im min qawa'im al arsh ala atiqihi wa rijluhu tahta al ardi sabiya, kosngal maako bo ɗon ha les lesdi jeeɗi ɗaɓri. Unduru ila azamati al arsh, mawnugo al arshi Allah, andugo Allah ted daraja Allah, teddina Allah, anda mangu Allah. To al arshi ndi Allah tagi man ma ni mawnugo tagadi man woni ɗo kam hunde nde Allah tagi kanko on jogi nde, ngam tagale man patto Allah yofini ɗe patɗe campitoɗe ndo o, ɗo kam daga nange, daga al arshi, daga malaika en, daga asama, daga enen enen ɗo patto Allah yofi lesdi en pat natten noon, ngam Allah kanko on jogi tagale man pat. Subhanallah, ma a'zama Allah wa ajalla Allah jalla jalaluhu wa azama sultanu. To ɓi adama to ni o rewayi Allah, o anditi mangu Allah, o tori Allah renamo, o widdorake tana Allah, o ɓili ɓili ɓili, o dilli abude naw anda Allah,
wanda daraja Allah wanda mangu Allah kanjunu o yawi Allah kanjunu o tammi Allah watanan go ko wiyata bude en kalki mo bi mo kayi medo yono Allah Allah nana tama se ngaddana yam min mi ya mi wiya Allah la ilaha illa Allah ila hadhihi daraja to Allah nande mum pechana kitagale mudum fu Allah do tiggi ha gidde mabbe be ha ajoji mabbe tagale kanje do kanje jottinanta Allah bolide tagale biya barka waane barka sai huwane barka waane Allah wadanam ni wada walla bonja bude jo nja chinkana mo kankon o yarane hajema o yarane hajema Allah la wallahu ma qadarullah haqa qadri ma azzamullah haqa ta'zim to bi adama nuddini bani o teddine Allah dede no hani o teddinira Allah to sha'anullah azim sha'ani Allah mawdo annabi jamin sallallahu alaihi wasallam o tindini mas'alaji do hadisi jimako ko wadi li annaha tazidu fi imanil abd ngam mas'alaji man izdan ha nuddin go jeyado bi adama to nuddini Allah do berde gongina Allah goddo holo tirabe Allah anda Allah on nafatamo Allah on torratamo to otorake Allah Allah jabanan mo to wolwi Allah nanan mo Allah on woni o doggitirta fere modum Allah on o wakkanoto do modum fere modum wa hakada bannido imana ku biada matedda o wi wani ja'alaka mubarakan aina ma kunt o wade bo a barkidina do ha gonda fu ani adum mari baraka ha gonda fu alo do lawol gol o yidi ado dowtani mo ado daiti kala ko hadi do kanjoni barka man do kanjum hore ha barkaji man tata murato e bi barka do bana jahili en biata dum hala nyamgo tan walla hala yargo tan walla hala hebgo kugal waytan la na do tan woni baraka wodi ko burata barkaji do maunugo fir'auna hebi kugal qarun hebi kugal e mari jawle ainahumul an mu finna beron der yide koko dum nafi be to anani barka do ta surdin bana jahili en churdinta barka do dum hala dunya non tan na dunya tan waddi en go dunya na dum gesa alahira kanjum allawi laqad manna allahu ala almu'minin o nyamni be la iz ba'atha fihim rasulan nel gonelado a'zamul minna burdan mo epan maunugo ngama pamen dina labka ro kajum do woni mawdo yo ngate na kilo boddum ta yimbe ngara galawol kuje dunya o wadda naggel gallo hirsane way o wiya nyibanteni o wiya wadanteni way kay barka la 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 laysa kadhalik walla bo goddo wiya kay dumejum way defte man ma dumen e nafata yimbe don janga dina do nokka yimbe nyamana andal man do andugo gal do kanjum do woni jawdi man kanjum do woni barka kanjum woni jawdi burdandi maunugo luttudum kam baa woni yo soyende famgo masalaji do kanyum jotta wartiri yimbe tokki be fewre do be jogo kuje dunyagal jungo be jogo fewre gal jungo be ngara be charga bibbe adamen ngurtina yimbe do lawol lamgol giyeten ngam to yimbe nani barka kai wane bi bi ko wadi barka wane bi ko wadi barka do jogini tasbiri wayiro oya buden barka do me wadi kai wane bi barka kai wane bi hebi kugal wane bi hebi cede wa laysa hadhi faqad al baraka do qul amantu billahi thumma istaqim won godo jadda won godo lawol salaf en ngam goddo ko mari laamu dunya do pat do mari jawdi dunya do pat to heptay lawol salaf en be lawol sunna na o wala barka o jurum do sin juruminen mo banni famu man hani wona ni Allah yidi pamren lawol labgol gol na ba dede no jotta bibbe adam en do tanto gidaade ji mudum en nduddita kuje pat ngartira mawdum lesdum lesdum bo mawdum do la tanjaben banni tanjaben famrugo masalaji banni kanjum wartiri himbe jur jotta jawi dina do jawi andal dina do galaaje magal sam ko bayali goddo be ala dina to haddi manni dum hala julgo tan bingel wat ko ngatta fu an kam jultan to ay julurde ni suyi كان المنافقين ما كانوا يصلون بل نافقين جولتانو نافقين جولان بمن بين اللوي النبي جو بيرون في الدرك الأسفل في الدرك الأسفل من النار لكن فلذلك علينا أن نعرف حقيقة البركة سيأندن حقيقة بركة دو دوميوني حقيقة مودوم يو بوچن
tokkaago diina labka anndugo laawol ngol annabiijo woni ɓe sahaabu en ɗo haa ɗo kanjum ɗo woni barka mawniraajo man. To barka man en keɓi ɗum en tabiti do laawol ɓoocingol ɗo, luttuɗum boo barka nasta her maajum kadi, barka laaɓa her maajum kanjum boo. O yiwa an yaj'alani mubarakan aynama kunt. Kana hadha min du'a'il anbiya, ɗo ɗum laatake nder du'a annabo en. Waj'alni mubarakan aynama kunt, waɗanmi barkiɗinaaɗo haa ngonmi fuu. Qala almufassirun kama dhakara ibnu kathirin wa ibnu jaririn wa ghayruhuma, baraka tafsirgo baraka ɗo waɗan min o mi jannguɗo diina maaɗa, mi kuutiniranɗo ko jippinɗa dow nelaaɓe ma haa ngonmi fuu. Waj'alni mubarakan, waj'alani mubarakan aynama kunt, wa awsani bissalati wazzakati ma dumtu hayya. Ngiyeno artiri baraka bad dhalik ja'abi assala, anndugo laawol ɓoocingol, anndugo laawol sunna, anndugo tawhid ɗo kanjum ɗum wartirta juulde nde ɗo nde laaɓa nde wooɗa. Zakkaaji ɗo ɓi adama o pat o rewa Allah ngam Allah, o mara ikhlas fal khalasu fil ikhlasi lillahi jalla waala, ngam kisnam ɗon ha laɓɓinango jawmirawo tedduɗo ɓaŋiɗo tewal. O wiwani yaj'alaka mimman ida utiya shakar wa ida btuliya sabar wa ida aznaba istaghfar. O torake Allah bo Allah waɗe ngona nder ɓen to ɓe dokkama ɓe usa, to ɓe jarribama ɓe muña, e noon to ɓe ngaɗi zunuba bo ɓe ɗaɓɓita yaafuwe. Fa inna haulai thalatha unwanu saada, o wi nda tati ɗi kanji ɗin ngoni alama wabgo. Tati ɗiye ashukr wassabr walistighfar, kuje tati dewe tati ɗo, usgo Allah, yettamo dow moƴƴe ɗo moƴƴi dow ma, ayi nuɗɗina kanko on moƴƴiɗe dow ma, rewamo ɓe maaje, usamo ɓe ɗemngal. Thumma assabr ala albala, muygo ɗo jarri booje. Wa thalith alistighfar min aldunub, ɗaɓɓititgo yaafu her Allah, loraago her zunubaaji, toro Allah suddana goɗɗo aybe, toro Allah yaafane zunubaaji ma hinne, waylitane kalluɗi ma, wartirane boɗɗi. Ɓi adama egga dagam yeddugo Allah huucagal ɗowtanaago jawmirawo tedduɗo baŋiɗo. O winda kuuje tati ɗo kanje ngoni alaama wabgo. Wabgo ɓe waaɓendam bo modiɓɓe mbi kanjum ɗum woni alhalatu lmulaimatu lil abdi, alhalatu allati tulaimu labd, yaakewol leɓotirangol be goɗɗo kangol woni waaɓendam. woodi mo yiɗa wabgon, hunde nde goɗɗo yiɗata yaada be ngeendam mum haa wooɗa ɗo hiya sa'ada. To sa'ada heɓataako sey to kuuje tati ɗo ngaɗi. Ko waɗi? Ngam ɓi adama haa ngeendam maako ɗam o yeeɗata ɗo woodi yaakeeji tati o ɗo firlito nder maaje. Yaakewol gootol ma kangol ngol woni moƴƴere nde Allah moƴƴata dow maako, alminna wa ni'ma. Yaakewol gootol bo almusiba, masibo wona haa ngeendam ɓi adama, masiboji jippoto. Allah ɗo hoddira ko o yiɗi wakkati o yiɗi. Yaakere bo sayyi'atun, idan indana ni'matun wa musibatun wa sayyi'atun, moƴƴere masibo ɓe kallugal. Kuuje tati ɗo pat Allah waɗani ɗe ko wurtinta ɓi adama hermaaje, wartira goɗɗo ɓurtuɗo. Moƴƴere to jippake dow ma, Allah jarribake ma be maare ma, usa Allah dow maare, ngetta Allah dow maare. Wa shukrullahi, yettugo Allah ɓe usgo mo dow moƴƴere, yakunu bil qalbi wal lisani wal jawari, ɗon laato ɓe ɓernde ma, ɗon laato ɓe ɗemngal ma, ɗon laato ɓe terɗe ma luttuɗe ba tindinɗe naane. E to woodi jarribore jippi dow ɓi adama bo, ɗo bo ko wonata dow maako muñal sabr. Ɓi adama sey o muña dow agdarillah al mu'lima, to woodi koddirooje naawɗe jippi dow maako, o muña dow maaje hokkita fii maako Allah. Ba annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam wi inna alqalba la yahzan wa inna alayna la tadma wa la naqulu illa ma yurdi rabbana.
mbiyata sina ko yerdinta jawmirawo tedduɗo ɓangiɗo yolu hada min alsabre ala balaillahi jalla wa ala. E noon bo mbiɗen masalawol tataɓol kangol ngol woni sayyi'a kallugol, kallugol laatingol jiɓanangol, laatingol jiɓanangol ɓi adama yaake muɗum be alaka mum be Allah. Kangol ngol o wi ɓi adama to waɗi zunubawol man ɗo istahfara toro Allah yaafu. O wi nda kuuje tati ɗe ashukru inda ni'ma wassabru inda albala walistighfar ala dhanbi. Kuuje tati ɗo kanje ɗen ngoni alama wabgo. Idan ɗo do'a ka o torani en her fuɗɗam deftere man. Do'aeje o toranto en ɗo bo ɗum ɗabiya mako her defte ɗe o windi man pat a tawan o wiyan ilam rahimaka Allah ma jangonoɗen ha usulu salasa ha muqaddimaji ɗo. To wolwani haala o timmini ka o wolwan tawi ɗi a o nasta gotkani taɗa o wiya ilam rahimaka Allah. Yo haɗo bo fuɗɗiri poliɗe mako man be du'a ɓurdan ka kadi bo la'alla nga wiɗa wolwana haala shirkuji haaɗo o ɗuɗɗini toranago en Allah cenno tedduɗo bangel. Ko waɗi ngam ɓi adama hani doggitira Allah, ngam to Allah jabanake ma her do'ayeje ɗe nanɗa ɗo pat Allah reneta shirku man bo. Gaɗanɗo istighfar lorotoɗo ɓe ɗemgal mum ɓe ɓernde mum ɓe terɗe muɗum usanɗo Allah gettanɗo ɗum muñanɗo dow albalaji, naam la shakka anna hada yatajannabu shirk o daytoto shirku billahi jalla wala. Yo kanjum ɗum kuuje tati ɗo to ɗe kawti kanjum kanje ɗen gatte barka her ngendam ma. Yaj'alani mubarakan aynama kuntu. To a waɗi a laatake a woodi barka goo aɗo tabiti dow laawol dewe limtaaɗe ɗo garta a walooji walla kadi ala inna awliya allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kanjum o fuɗɗiri o wi an yatawallaka fi dunya wal akhira thumma o wi ilam arshadaka allahu li ta'ati anna al hanifiyata millata ibrahim an ta'bud allaha wahdahu mukhlisan lahu ad-din wa bidhalika amara allahu jami'a an-nas wa khalaqahum laha kama qala ta'ala wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Do bo muqaddima o maɓɓitiri deftere man ha o sappo dow asli diina kaɗo ɗo noy ka labrata. O wi andu Allah fonde ɗowtanago mo. Ɗo bo do'a ha muqaddima deftere man o wi andu Allah fonde her ɗowtanago mo ay Allah andine andal paama andal man ɗowtanoɗamo be maagal nder ko o yiɗi anda. En mbinoɓe bo fuɗɗirgo wiigo ma ilam ɗo ngama o taskitine modi bo to yima andu bayigo waatu hakkilo hawtu ɓernde ma be hakkilo ma fuu ha ko mbolwanmiɗo ngam ko mbolwanmiɗo ɗum hunde himmiɗiniide jamu. Falidhalik dhakara badu ahli lilm a fistugo maɓɓe kalimaji banniɗo e mbi hadihi lkalima yu'ta biha nda kalimawol ngol ɗo ngol ɗo waɗde ha wakkati janngingo jannganɗo ngama o finditine dow ko yiɗi jannginego. Ɗo bo ɗum tariqatul qur'an qala allah i'lamu alaysa kadhalik i'lamu anna allaha kada wa kada wariya qur'an foti modibbo men wiya inna alhanifiyata millata ibrahim bo foti nane mana o jangine no windi deftere man amma hala man ɗo kaɗo mari valeur be daraja kanjum o arta wiya ilam taw ngama kawta hawassaka wa sam'aka wa basaraka wa haka wa tajma' quwak o wi andu anna alhanifiyata dina ɓocika gerɓanka jawmika huucitana allah daayo shirkuji ɗo kanka woni dina annabi ibrahim. To on ɗo ciftora en jangunoɓe ma'na alhanif mbiɗen alhanifiya asluha al iqbal huucitingo kanjum woni alhanifiya. To goɗɗo ɗo yaha ɗon laƴa ɗo ha arabiya ɓe mbiya hanif hanafa yahnif yani jahanɗo ɗon laƴa ɗo tawa o waɗani ɗo huucitani kosgal maako ɗo ardo ni. Yo hanifiya ɗo bawigo huucitidgal allah aqbil ala allah huucitidgal allah a huucititagal allah bo sey to a hokkiɗi shirku ɓaawo
kanjum modi be bi al hanif huwa al muqbilu ala Allah al mu'ridu amma siwa kuchitando Allah do yilani do tanamako do yili do tanamako kanjum bi adama o latata ko do dina labka sinato o hujitani Allah be rewgo Allah fere mudum o dayo hautango Allah be tana Allah bo atawan eryoga defte be bi al hanifiya do al mail ani shirk ere tafsira dum bani e biya milago acca hautango Allah kanjum wobbe man tawa e bi al hanifiya bimaana al inhirafu ani shirk wala al mailu ani shirk lakin hadha tafsirun bil lazim modi be bi do tafsir go maana man do be ko go lis gam to a wujitani Allah do dum lismitinan accu go shirku gam to a warti gal yimbe tokki be tauhid dole ndayoda shirkanobe Allah yodo inde man at-tafsir bil lazim at-tafsir bil lazim kanyum chapiden do tafsir asli kalimawol man kanyum modi e meta hanifiya do ay bosha go hujitana Allah bosho do dina labka tawaka ha annabi joroko bosha hore mum do maka hujitana Allah ha ko Allah yidi fu wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu den man do bi adama doylo acca hautan go Allah be tana modum yo nda dina marka sifa kado do kanka kan annabo en fungo ni do ma der mawbe annabo en man annabi ibrahim o wi millata abiko dina ka baba mon annabi ibrahim annabo jo Allah wonno do modum an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ddin no ndewa Allah fere mum alhalima labbina no womo dinama kan de worata Allah be maka do labbina naka Allah do kanjo ni maana dina bochika kuchitan ka Allah mili ka accuka hautan go Allah do sifa maka noy an ta'budu Allah wahda ndewa Allah fere mum mukhlishan lahu ddin mukhlishan do bayego accando shirku accakotoro gede tana Allah ngam ha rewgo ma Allah do lutta fere ma ko dewdamo wa bidhalika amara Allahu jami'an nas ndabe bolwa dum rewa Allah fere um tahawtana dum betana mum do kanjum dum Allah umri himbe fu balma wa khalaqahum laha dallaman otagibe kama qala ta'ala balla bangidowi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mitagai ginnaji be himbe fu se ngambe dewame idan huna allata bitini ghaya kempe taggo ginnaji be himbe man fu ngam be dewa Allah be dotanomo herko umri be ndayto kala ko hadi fu hado burnal pat on do tawato dina waddama ha hadiseji fere ya qur'an do inde annabi ibrahim do war alaysa kadhalik millata ibrahim alhanifiyata millata ibrahim modi be bi ngam heferbe makka do bedo baro ya annabi ibrahim annabi jomin sallallahu alaihi wasallam de waddi dina labkaro e bi kai kambe na ko jodi mabbe julbe be don jula e do do dina annabi ibrahim ayay min donti sudu man min limoto du jottana na kambe ngoni liman en maru wakati ma kambe ardo to hijju kambe ngazin tayimbe be do do dina annabi ibrahim falidhalika قال الامام المجدد كشف الشبهات فبعث الله اليهم محمدا عليه الصلاه والسلام يجدد لهم دين ابيهم ابراهيم الا نلي النبي جمن ها وهستنا بدين بابا ما النبي ابراهيم كولي غام بنسني در ماك شرك جي بي بيدواجي وجت نغيتن جولبه جور نسني در دين من شرك بي بيدوال دين من كدون jul godon kuje do jurnder annabi ibrahim wadanno lakinnahum amma benastini bidu'aji bo jurnder maka nder man benastini bidu'aji nder maka lati shirku be bonni tawhidi mabbe be mum julde nden bo nde hisay benastini bidu'aji nder mare do suma go hisay benastini bidu'aji nder mulu wad go sadaka hisay benastini bidu'aji nder mulu hijju man benastini bidu'aji onanay allawi thumma afidu min haythu min haythu afada an-nas wastaghfirullah ko wadi gambe chanji qureshin ko en jata arafa ha muzdalifa bala nyallata hadi bid'a aidan alay bi thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah al-aya enon bonder ko bebesdi a bidwaji
yottini ɓe er shirku billah, ɓe laati ɓe ɗon noon mbiya labbayk allahumma labbayk la sharika laka illa sharikan wahida tamliku huwa wa ma malaka la ilaha illallah. E mbiya allah min jaɓi min gerdake, an on woni deweteɗo, a wala kawtiɗirawo, sey kawtiɗirawo goto tan an marimo bo ɓe ko mari fuu. Ato kamɓe kamɓe jogitake moɗo gam ha o yara ɓe ha allah tan, amma ɓe andi ɗum allah on woni deweteɗo kam, amma ɓe mbiddorimo ɗo gam kamɓe ɓe mbawata torago allah, ɓe tunuɓe ɓe ɗon dara, ɓe timmiday ɓe ɗon dara ba jotta yimɓe gatta zaman men ɗo. Ayi goɗɗo waɗdo aɗo watta kañum kam ko mayitiji men ma jotta banni goɗɗo a sana mayiɗo wiya mayiɗo allah yafani ɗo waɗata, e mbiya darahi ɓe gaɗa e duwa noonna. Ato woodi goɗɗo ɗon ɗanguɗɗon wartan mallum liman jurde ciirowo buudejo, sey to waɗi duwa ton kanko on maɓɓititta lakkile a allah man ha tegal bo banni, ha ɗume fuu banni, banni bidu'aji ɗon nasta nder diina. A wari tegal ɓe gaɗi ko siga ɓe andini on, on ceedake a ummake noon a yiwane allah hokke barka, barakallahu laka, bana annabijo ɓe mbiya kay kay joɗa joɗa joɗa, ɓe gara ulwa noon mallum duwa o oɗo waɗa yo ɓeeɗo ɗo ɓe mbiddoroɓe kamɓe ɓen gam ha ɓe keɓa ɓe gaɗana ɓe ɓe jarana ɓe hajeji maɓɓe ha jawmirawo te, yo banni diina wonnorto, banni diinaji ɓiɓɓe adama en bonnorto. ittakhadu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban arbaba min dunillah fayuhilluna alharam wa yuharrimuna alhalal, ɓe daktinana ɓiɓɓe adama en haram. Ha ma yimɓe feere kam mbiyanoy kay to en mbi yimɓe gaɗa do'a ɗo yimɓe keɓtata, amma nde en godi mallum en ɗo ndikka mallum jogoto hawta noon waɗana ɓe, kayya kayya julgoɓe ɗon juula ɓe anda waɗgo do'a, ɗume ɓurata mawnugo julgo julgo ɗo ɓe mba wato wiigo goɗɗo a ɓaŋi allah waɗane barka ɗo e heɓtata ɓe mbi, goɗɗo maayi o wiya goɗɗo man allah yafano mayiɗo maɗo ɓe mbi goɗɗo an heɓtata. Ha gida muttu to yimɓe je uwi allah am yafana wane allah am tabitin wane ɗo ɓe mbi goɗɗo heɓtata, ɓe mbi en pat en muka en ɓe mbi en keɓtata wiigo ɗo, en julan zura en julan asra en julan magariba ya subhanallah. innahum al ikhwan al mufsiduna fi al ard, kamɓe gon hizbiyun en harakiyun en ikhwan al mufsiduna fi al ard hakada yurawijun li annahum yatahalafun ma ahli al bid'i al wadihin min attijaniyin wal qadiriyin wat tablighin wa ghayrihim, nde kay kamɓe kaɓe kawta yimɓe ɗon, yimɓe pat jahili en jangay way to en mbi ɓe gaɗa duwa ɗo ɓe keɓtanma, e an man bona jangay man noon to e mbi ɓe gaɗe duwa biɗɗa man bo hala kalaranayi kugal man kanjum ɓe gatta duwa man. to ɗuma gida mutuman no ansilna mansalan mubarakan wa antayru lmunzilin qulallah waɗallah wala mo torantoɗa, mi tan mi mayiɗo ɓan ɓe mbi toranoɗa, hala gotka feere noon o wolwata gangugam walla o seeka ayaji noon o jangatan. ɗum tegal yimɓe jeyi ɗum goɗɗo man yimɓe giɗi allah waɗnamo barka tegal mako oɗa ɗo janga ayaji alquran, ɗum hala kay kawtidirɗa ɓe ka mayiɗo mayi oɗo janga ɓulwa walla umminan mo julɗon, ɗo bo waɗatako. qur'an bo je yetɓe jippinana je mayɓe, yo ɗum pat ɗum hala jiiɓi kan ɗum jahili en, amma ɓe bangitinoroɓe mallum en yo keɓteɓe dow haqiqa maɓɓe fahum johalun ya ikhwata aliman fatrukuhum, dayeɓe gam to en dayakiɓe pat ɓe jiiɓan en diina, ɓe jiiɓa en yakeji, ɓe cenda en ɓe allah cak, ɓe gartire an kam a leggal tan turoɗa turtoɗa mbiya salamu aleykum dilla, ɗo tan ɓe gartirten to suuma e waɗi cuumoɗen, amma luttuɗum kam pat en ngala contact ɓe allah ɓe mbi, sey nuɗɗinen enen kam en tunuɓe en ni en ni en ni na en ni na en ni allah nanata en allah jabantako en, sey kamɓe ɓen ɓe keeda. ɗo kanjum ɗum ñaw qouraychinko en, wa yaquluna haulai shufa'auna inda llah illa liyuqarribuna ila llahi ila llahi zulfa, yo ta jaɓen haalawol ngol jangen diina labka ɗo gam a keɓten no allah umri annabijo, ko allah umri annabijo men sallallahu alayhi wa sallam ko annabijo yottinani ummatore ndeɗo, amma kamɓe kam sha'anu maɓɓe faddago hakkunde ɓiɓɓe adama en ɓe andal labgal, yo andal tawhidi ɗo jangen magal cankitan cankitan no andal man ɗismoɗen defte modiɓɓe sunna wa ala rasihim al imamu al mujaddid cheikhul islam muhammadu ibnu abdul wahab rahimahullahu jalla wa ala. muqaddima o waddani en ha ɗo ɗo ha o sappo en dow asli diina annabi ibrahim, kanka kan annabo en fu goni dow muɗum ɗum diina hanifiya,
kanjum warata yar ayaje fere fere Allah umri annabijo wona do banni kanjum dum o wi anduno annabijo wonno do mudum Allah wi annabijo thumma uhayna ilayka anittabi' millata ibrahima hanifa Allah wahidu annabijo men o tokko dina annabi ibrahim ka wonno do mudum gam dum dina hanifiya wa qala Allah fi sha'ni ibrahim wa yuthni alayhi Allah dum man annabi ibrahim inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku min al-mushrikin idan sifa wal gol do singol wona julluf ko do yawana dillugo gal tawhid o milo o dayo shirku be shirkano be Allah bo do kanjum woni haqiqa dina silama kanjum woni al-hanifiyya yu hadhi al-hanifiyya dina boshi kakado do dina man kanka kan jawmirawo tagimbe ngam maka jawmirawo neli nelabe dalila maka jippini defte dalila maka pat ngam ha yimbe pama ka ngona do maka hado kuje didi marden Allah neli annabo en be nelabe modi be donti annabo en be nelabe ngam ha dina boshi kado ka heba katabita wodi yimbe ben gida katabita yonotobe do shirku kambe ben be biima doila be do ta hakkilan be ta wondu be mabbe yo kambe bo ko be kaban tapat ha fewre tabita ha nyibre tabita ha dunya man ha shirku sankito ha dunya man labi man didi fariqan dum labi didi kanjum dum modi boydi wi gomayo da lawol gol gonata do mudum kam gollo e wodi lawol gola woni lawol sharru be yimbe tokki be sharru man bo ha o heptine sharru mabbe man noy woni kadi gam keba kisa estoji mabbe o wi fa idha arafta anna allah khalaqaka li ibadatihi do wajhu dalala min al aya do muqaddima ma ko chati tati do pat o rammitinani endi ha kalimaji jowido o wi ko mbolwumi daga nane do pat mi yidi wi goma allah tagima gam hande wa mota to a andi hala wol gol do a fami gol boddum a hepti rewgo Allah fere mum do kanjum dum woni umrore de Allah umri yimbe fu a jogake andal man do de kam fam hala tokotoka kadi ngamake ba luttida be umrore arande fa alam anna al ibadata la tusamma ibadatan illa ma tawhid andu dewal indatake dum dewal seto gal wodi tawhid Allah tagi mangamande wa modu ador rewa mo bo a julan a sumoto a wadanni a waran dewe do andu dewe man do de patmaaje inde maaje na dewe seto de ngodi tawhidi ko kuwa kugal ba hosere to gal wala tawhidi na dum dewal andu dewal do gal anditaake gal indataake dum dewal seto gal do wondi hautade be tawhidi kama anna salata la tusamma salatan illa ma tahara bana julde indataake julde seto de do wondi hautade be senwe julde goddo no juturi fu no o jangire ayaje be suraji fu to o senaki o julina o julai doka ko o dari o juli darde nay darde temere to wala senwe do yimbe be amo wane ya lorno julde maado de wala o wiyan be do kuda julobe na ha be do kuda julobe be mbi julde wodai wodi biando e bi julde wodaina wala be mbiya kai use ko ma wallahi na mi anda asemi wala senwe julmi du ana mi anda min kam sina o yette alaysa kadhalik yo banni hala bid'a be shirku bo to en bi shirku wodai bid'a wodai do banni hani bibbe adamen getta modi be do ngambe andine dina rafka na yimbe ngara mbiya kai be mbi istighfar wodai e bi du'a wodai e bi wadgo salatu wodai ila ghayri dhalika min hadhihi al-akadhib wal-iftira'at irtana bolwa dum dum der pewe fere fere chankitide modi bomeden yuridu an yubayyana lana khat yubayyana lana khatar ash-shirk hawangina nenado hallugo shirku be danger mudum o baditinani en andal man do be fiyan go en bandol o nandi dini tawhidi do be julgo o nandi dini dewe latide nazarin keje latide ilmin keje onandi dini dum be dewe amalin keje kuwetede be terde ko wadi ngam ha pama obadi sinane
andal man ngam tawidi do larani bernde bernde bo dum hunde suudi ne ne do yi e no giya bernde na en giyata bernde yo asli tawidi do dum kuude chuudide wodi kuude godde bo bangude don dare julurde be nyiba dum to himbe don jula do lara dum amma tawidi mabbe gandira do laran ha do do o fiyani en misalu hunde latinde wirninde be hunde latinde wangude ngama keben captain haqiqa hunde majum kanjum jawmirawo nde o yewtani sifa ulanbe mo nastanbe aljannatino tobe o artiri tawhidi tawan o wi dhalika alkitabu la rayba fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minun tawhidi tawan yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna yo salata bo ibada banen ya do wangi yo modi bo men mathala at tawhid bis tahar be senwe kadina be julde be senwe o wi julde to de wala senwe de wala dewal bo to wala tawhid dewal man wala fa idha dakhala ash-shirku fil ibadati fasadat to shirku nasti der dewal ngal wonnake kal hadathi idha dakhala fi at-tahara bana yewre tone nasti der senwe senwe man lutana senwe man wonno yo kanjum shirku to woni der dewal dewal man gal nafata ku do gal jawmirawi innahu man yushrik billah faqad harrama allah alayhi al-jannah wama wahu an-nar wama liz-zalimin min ansar wa qala ta'ala wa huwa yukhatibu nabiyahu sallallahu alayhi wa sallam la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin shirku to nastihir dewal nastinder dewal dewal mangal wonnake dewal mangal jibake dewal mangal lutata yaqulu ta'ala wa qadimna ila ma 'amilu min 'amalin faj'alnahu haba'an mansura min garani ko be kuwi ibbo e kugal fu min gartiringal dum fayalo cankiti don annabi jami sallallahu alaihi wasallam wi radisul chaingol yimbe garan ha alla nyande dargal be kuude bana hosere tuhama maunugo kuude man amma jawmirawo sampita kuude man patte garta den fata hube ko wadi den na shirka hallabe hado modibbo men yidi wiigo toni bibbe adama en yankirama do mabbe shirkuji do yankirama do mabbe hautan go Allah be tana mudum do hani be anda haqiqa hallugo dewal man ko wadi ngam to bi adama juli ko dubi temere o do jula to wala seniwe o julata o julina o julai to andina ma julde mako do yahai julde mako do wodai julde mako do sina o lornade do jankirdo do mako kana wadanimo yo banni kadi to en don jankira do yimbe sankitan be shirkuji do ani be gatta modi be do na be biya yo be bi la ilaha illallah wodai be bi du'a wodai be bi istighfar wodai hadi min jumlati akadhib alqaw o wi kama qala ta'ala balla bangi do wi ma kana lil mushrikeena an ya'muru masajid allah shahidin ala anfusihim bil kufr ulaika habitat a'maluhum wa fi an-nar hum khalidun daganta ko hautanobe alla no nyiba julurde alla alhali be do cedi do nafsu ji mabbe be kefera kefero ko juli julde mum saata kanjum mana halawol kanjum modi be do ngadda aya do ha sardiji julde e biya sardi wal aranol le sardi julde al islam silama imam muhammad ibn abdullah bo wi shurutu salat والكافر عمله مردود ولو عمل اي عمل يقول دين سلام يعني او جولدون دوبي او جولو اما هو هنده وره دو فكيتو ورتو كافرو لدرجه ان النبي جو من بدل دينه فاقتلوه هذا حديث صحيح ثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم متا ايرن اياج بنيتو دين جانغيدو جولو سيفا ما انن دي بول واندا kala ayaje de Allah wolwani yahuda be nasara be e farbe makka paddum enen dembolwan ambe do be mayi boyma
Allah be donjata de mbolwani be de enanai Allah be dilli yite be dusake angenda mabbe dunya be alahira fu yo ayaje mando njangende anden dum enen de mbolwanta to wodi hayrude umri tokkoden to wodi sharrude dentini bo dentoden tananden be yimbe bid'a ben wartirbe Qur'an do do wolwana yimbe boyma Qur'an wolwana yimbe kambe Qur'an do ndebe jangata ne to goddo hokkibe kugal to mayiti wadi to tegal ani Qur'an do je suno be seyo be hala chede sui be do bilinde tan no e kuwata en jogi tasbiriji tan dimba ko etan ba yahude en ala Qur'an kam laranay be sam kambe Qur'an kam mayiti wadi ngaddede inderi wadi tegal wadi tumbirdu wadi do kam khalas ta'alu bil qur'an sara li ajli hadha faqat amma hare wa alla anda ayati man dum kanko de bolwanta na koko yali mo kanko be man ko yali mo odo jangare odo shirkana alla odo jangare odo siro odo jangare odo wada bidwaji koko yali mo kanko na kanko de bolwanta yimbe makka boyma yo tanja ben banne kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayate enen man ben gama jangen qur'an man paamen ayaje man kutini rende wama yatadhakkaru illa ulul albab ja'alani llahu wa iyyakum minhum min ulil albab o winda bedo hufran be allah hautan be allah be habitat a'maluhum kude mabbe jibake ay bonnake wa fi an-nari hum khalidun der yite bo be ndumoto modibbo men wi rahimahullah fa idha arafta anna ash-shirka idha khalata al-ibadata afsadaha toni ado andi shirku nanda o wanginani ma hallugo mum do to jillindiri be dewal wonnangal wa ahbata al-amal jibaku galman wa sara sahibuhu min al-khalidina fi an-nar jawmi gal kudongal non amma o lato don der dumi be der yite o hubingal wala ko hebi amagal sei chomritan to danaki bo o wali jangugo alquran wali ni wali tasbugo do bidwaji koko hebi sina o hiri jemmatan ashab be chomri amma dewal man kam fasidatun gal bonningal kugal je wurti o huwi ha dewal man o wi o kudo do kugal man bo gal tammilata go gal muhbat sayuhbat sayakun hadha al'amal kugal man gal tammilata go dum kugal jibi gal o naftorta ko be magal kanko jawmi gal ba'iti do kefera ku mangu be shirku mangu do o lato to der dumi be der yite den man kadi andata kadi toni ado andi goddo o rewa alla duubi dewal mako wonno o duumo der yite gam de kama andan anna ahamma ma alayka ma'rifatu dhalik ko buri himmidina go do ma kam na andu go hunde de kade hunde den nde wadan bi adama soma nyalla songo walgo songo duubi mako baddo do rewa alla ni o dilla yite gam na sai anda hunde je jibi mo kude do kade hunde man na wala hunde nde hani anda bana mare kayere den maunuto kala ande fu la alla allah an yukhallisaka min hadhihi shabaka tema laysa tashirku man kadiyowi shabaka man wahiya shirku billah kanjum do woni hawtan go jawmira wateddo bangiro ayi biada ma orewa alla be biyamo mallum be mana be biyamo julurde dadatamo o jango alquran oni amma ragare man o dillite banatin din en bino den goddo do no ardo lesdi makka o liman julur resudu kaaba annabi jotay mo don der yite jahannam non o yewti sahabo en mako abu jahl en abu lahab en bedo be non non dewa alla be do aya be do dina annabi ibrahim be don jula be don gara de be do kijafu amma be don der yite yahuda en maybe der keferaku alla joni be agurani be ya ahlul kitab be non nokuji deftere be do kuji alquran en be rokunji tawra be jillo ha der hore be jangan be chata nan de yimbe amma allah cendo teddudo bangi be lima takfuruna billah ko wadi kufran ton allah be modi be kufrani allah yo enen bo miden kai modi bo kam to wi hunde kam pat kanko kam o gonga non biden enen kam jotani biden
ne jahilaare sankiti her ngendam meɗen. Nde ɗum Modibbo ko wiya yimɓe ngaɗe bid'a yimɓe ɗowtanomo, ngaɗe shirku yimɓe ɗowtanomo. Modibbo kanana ɗum Allah ma kadi, ha yimɓe feere kana ɗum Allah ma noon woni ha lesdi man ɓe yimɓe. Yo ngol ɗo ɗo kangol ngol o yiɗiya o finditina en gatanen ngol hakkilo boɗɗum. Anden da zubawol shirku ngol, geddal kulnigal ngal ɗo, ngal to ngal nasti nder dewal ngal goɗɗo huwi duuɓi ɗuɗɗi temeɗɗe capanɗe, dewal man ko laati ba hoseere, kallungal gotal man wonnan ɗum. Nde kana sey ɗaɓɓiten anden kallungol man ɗum ngolewol, ngal toyngol wardi kallungol man, e ɗum ɓe en gaddata kallungol man bo dow inde ɗume ɓe gaddirta hunde nde woɗay man. Ngam goɗɗo majjuɗo o to o joɗake no kanko noon tan gam wawata yongtugo shirku kanko gam. Ɗum anduɓe ɓe o tammo, to anduɓe ɓe Allah wi ahlal kitabi ɗo, ɗum kamɓe man ɓen dow inde diina yongtanimo shirkuji man, yongtanimo keferaku man, mbimo o waɗa Allah yerdotomo. Kanjum oɗo waɗi tiiɗal, oɗo waɗa shirku, oɗo waɗa geddal man, Allah ɗo yerdomo. Ha jawmirawo yerdomo ala hasabi zaamihi dow aƴo mako kanko. كنجم مودب من وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه بأن قائد جني ألا لمتده الدفتر مولو. نعم أجمعين يرى بهوت بها وقت التلم جل جل بود إن هوت جو جم هنگا سوترن دو جنگو جو دفت مودب السنة ون بدولا واللام جل سيدنا بدولاب جو دينا مومن بأن دمودو من إن جت جامرا وبباود إما كهستاني إن جون دميدن باو إن بطينو جنگو جو مقدمة ها رسالة القواعد الأربعة ها يبردي دبري ها درس رميدن نيل دهندي وني نيل ده سبوي تتبري ها لورو جمع دل أولى هتاني أجنير بيتمت ناي بيشابن ناي اتاتي إن جتك بباود اللا كونغول مودي بمن وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. O winda andugo hala shirkuji be hallugo shirku man gam ha ta shirku man jiɓana en kuɗe men, wonnana en kuɗe men ɗo, be andugo ka'idaji nayi Allah limti ka'idaji man ha deftere mako teddunde. Ko waɗi gam Modibbo men kala ko o fistanta en o janginta en pat ɗum wodi dalilaji ɗi o waddata ha ayaji Allah be hadiseji annabijo men sallallahu alaihi wasallam be faamu artuɓe nder salafu hadhihi lumma. Kanjum ɗum o wi en ha ɗo ka'idaji nayi ɗi o tammi limtango en, ɗi julɗo pat to jangi ɗi faami ɗi hisan shirkango Allah, hisan bo buude en be yimɓe ɗariqa be mallum en fewre, kalkata ɗum cottinta ɗum dow laawol lamgol ɗo. O wi ka'idaji man ɗo ha deftere Allah ɗi goni, o hooci ɗi o hawti ɗi her risala, o indi risala man alqawa'idul arba'a, mbiɗen gam ha julɗo faama diina laɓkatawa ka ha nelaɗo Allah, o ɓooco dow diina man bo o hisa shirkango Allah, o hisa bo esteego ɓe mallum'en tokkiɓe fewre, sankitan ɓe fewre dow inde diina. Qala al-imamul mujaddidu mujaddidu da'wat at-tawhid fil jazirat al-arabiyyah Muhammad ibn Abd al-Wahhab at-Tamimi allahinnomo yennumo aljannaji ɓangiɗi, o wi al-qa'idatul ula, ka'ida arana an ta'lama أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون أن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت المدبر لجميع الأمور ولم يدخلهم ذلك في الإسلام. وأن تعلم أن هفر بمن بين الأدواء اللهب بمود من لم بينغني هفر بمن كفار قريش عرب إن لز دي مكة هفر بمكة ɓen ɓe nelaɗo Allah haɓi be muɗumen. Na'am, to a yiɗi takkudow maɓɓe yahuda en bo be nasara en bo, ɓen ɓe nelaɗo Allah haɓi be muɗumen ɓaawo man, nda heferɓe ɓe fuu maɓɓe limgal maɓɓe jumla maɓɓe geɓe maɓɓe batindinɗen jotta ɗo, nelaɗo Allah haɓi be maɓɓe to ɓe julɓe no nelaɗo Allah haɓata be maɓɓe. Na'am, kanjum ɗum waddi qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam. En andi heferɓe makka ɓe tiggani nelaɗo Allah konnagu, ɓe pewani nelaɗo Allah, ɓe torri nelaɗo Allah, ɓe ɗaɓɓiti mbargomo,
be partimo be ngurtinimo lesdi maako be kalannomo bo wadgo dede ko Allah umrimo ha nder julurde nde baa maako nde mama maako annabi Ibrahim yiɓi yahuda en bo kaɓi dede ko heferɓe makka ngadi kamɓe man bo banni noon ɓe nufani nelaaɗo Allah ɓe nufani diina kaaɗo e noon nasara en ɓaawo man yo ɓeeɗo hufranɓe jawmirawo ɓe ɓe nelaaɗo Allah seedi dow keferaku maɓɓe hufriniɓe jaɓanayiɓe kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata ɗo laati ɓe julɓe ɗo wala mo anndete sey annda no ɓe ngonno ngam a cendita hakkunde keferaku ɓe diina silama laɓɗo ngam tata jotta yimɓe ngara dow innde diina silama mbi'a hunde tammoɗaɓe julɓe laɓɓe mbiya anananan ɓe yo anndu heeferɓe ɓe annabiijo wi heeferɓe maayi nasti yiite ɗo anndu no ɓe ngonno ngam a annda haqiqa keeferakuɗo no wayi ɓe haqiqa hufranɓe jawmirawo ɗo noyi sifa maɓɓe wayi noyi yaakeji maɓɓe ngayi ɗo ɗum masalawol kimmiɗinolngol derraɓe modibbo men ɗo Allah fondi mo waawa heptina en ngol o wi anndu heeferɓe ɓe annabiijo tawi hufriniɓe haɓi be maɓɓe ɗo muqirruna anna allah huwa alkhaliq ɓeɗon nuɗɗini ɓeɗo ceedi ɓeɗo qirliti annditi allah ɗo kanko on woni tagoo feere maako arrasiku kanko on woni diskoo feere maako almuhyi almumit kanko on woni geɗitinowo kanko on woni maynowo almudabbiru li jami'i l umur kanko on dawranta fiiji ɗi fuu maaji ɗo heeferɓe ɓe annabiijo haɓi be maɓɓe ɓe annabiijo wi en ɓe maayi heeferɓe man ɓe nasti nder yiite allah ceniiɗo wi ɓe heeferɓe allah jaɓanayi ɓe kuuɗe maɓɓe ɗo wakkatiyel allah neli annabiijo ɗo ɓe ɗon no mari tawhidu rububiya fil jumla ɗo maana haalawol man ɓe ɗon nuɗɗini lamɗo wala sey allah ɓe ɗon nuɗɗini tagoo wala sey allah nafoo wala sey allah torroo wala sey allah amma be man pat annabiijo yiɓe heeferɓe ɓe maayi ɓe nasti yiite bo ngol ɗo sey keɓten ngol ko waɗi ngam to goɗɗo wari wi en laa ilaha illallah lamɗo wala sey allah mbiyen mo o fewan o yiɗi ƴownaago ɗo keferaku ɗo shirku billa o yiɗi wiigoma laa ilaha illallah lamɗo wala sey allah ndewa sehu en bo kawtanaaɓe be jawmirawo njaha buude en mbiddoroɗa be maɓɓe ɓe njaare ha allah njaha fiyoɓe jabbe piyane ɓe mbiddane ɓe njaare ha allah ngam hani laatane hani ta laate tata heɓe yo ngolɗo kanjum modibbo min yiɗi heɓtingo en ngam ha ndayoɗen buude en nda yoɗen mallum en fewre ƴownotoɓe dow shirku billahi dow innde islam nda yimɓe makka ɗo ɓe arab en ɓe taniraɓe annabi ibrahim amma ɗum nafayiɓe allah diliriɓe yiite allah ɗo yangitaɓe allah jaɓanayiɓe dewe maɓɓe annabiijo meɗen hufriniɓe wa qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo allahɓiɓe maɓɓe ta goɗɗo wara ɗo yurmiti o wiya kay allah kam nafoo kam sey allah sey ko allah yiɗi laatoto her duniya wane maayo nono gatten na allah muyi o maaya dokkiten fimen allah yarata aljanna kanjum tan kam taw st be yankinare maako mahande dow keferaku dow nafikare seedaago allah kañum tagi allah kañum riskoto allah tan nafata allah tan torrata allah tan yiɗitinta allah maynata allah tomnata ndiyam tawhidi ɗo tan kam nastinta goɗɗo silama wartirta goɗɗo jullo wartirta goɗɗo walojo allah wartirta goɗɗo allah wartirta goɗɗo oɗo dow laawol lamgol o hisata innde shirku to ni o hisnayi kuuɗe maako ɗe allah wimo o rewa allah be maaje dagam do'a dagam toraago allah dagam doggitirgo allah dagam moltaago be allah tan dagam hirsango allah kuuɗe maako ɗe huwata ɗo to o nufaaki allah tan be maaje nuɗɗingo maako allah tagi mo ɗo nafatamo allah tagi asama ɗo nuɗɗingo maako banni nafatamo ɗo kanjum modi bo yiɗi a famtinena haalawol man ko waɗi mbiɗen haala la ilaha illallah bo ngam jotta jurnder julɓe annda maana la ilaha illallah ko waɗi ngam ɓe ɗon nana mallum en fewre to njaali la ilaha illallah ɗo mbiya lamɗo wala sey allah na non woni maana kalimawol man to ni nuɗɗinɗa kam ta jab hawrugo be allah tuubu law jangu diina labka daga amayayi kanjum ko moye nuɗɗini la ilaha illallah lamɗo wala sey allah oɗo o hisata estego buude en o hisata nastugo ɗarigaji o hisata wamgo be wamanɓe o hisata diɓɓango fiigo ɓerɗe be fiyoɓe o hisata yaago a buude en o hisata ɓilgo photoji o hisata jogago tasbiriji ɗo yiilo
di kampado yisataadi Allah en kam juro rewata o rewata Allah fere mum kam o yisata wi go barka waane Allah wada namni o yisata hirsugo gortode daneje ngam ha o hebani gortode baleje was der sare ule galgal billa yarundi do kampado yisata to o don nuddini la ilaha illa Allah lamdo wala sai Allah hadi kam o yisata ukka go der shirku billahi sai o anda ko hisnata mu ukka go der shirku to mallumen fewre bimo o wada dum do o wiya dum fewre nde o heptata dum fewre to do andi maana la ilaha illa Allah amma to anda maana la ilaha illa Allah o hirsanan ginnawol fu ginnawol wiya sai gortogal balewal mallu wiya mo sai gortogal balewal o do dogga o yawo tefa nyamande o sodangal ha o hirsana ginnawol ha o hirsana seydanuwol walla o hirsana kode am kode bo be do kirsana dum buude en taribe en do jogoto be tasbiriji do be kirsanan kode be kirsanan nange be kirsanan ginnaji be kirsanan seydanuji kanji man din dokkata be noneji man kanjum man dum okkata be limle kudeji ngi oton do daga bile bile daga wasu ugal do borna lumce kuler kaza nyalde kaza tawad jahangal seni pus dammugal sare ma wartir galoyla dido kam pat ingurdeten jotaro dido kam pat di keban goddo to goddo anda maana la ilaha illa Allah ko wadi ngam goddo maccanto buude en man hulanbe bahul go Allah eto hepti maana la ilaha illa Allah bonden o maccano Allah kadi Allah fere mo hulata fala takhafuhum wa khafuni in kuntum ngam buude en kam sembe mabbe pat hulnugo innama dhalikumu shaytanu yukhawifu awliya wane do sehude o neldete masibo watu akilo de kanko bari wane de kanko siri wane de wane to ayaye ha mako ariskanna anyamanna kameka hullugo non do woni secret mabbe yo to andi mana la ilaha illallah re patbe garta hunde mere ha yeso mada daga sujida modibbo Allah won to salake do la na dum modibbo amada dum goddo baddo non salo to ayeso mada to ayimo do canja lawol galto yo do to afami mana la ilaha illallah den marata ti dali yid go Allah fere mudum hul go Allah fere mudum sinanon kam pat be cippe a seydanuji be cippe a buden kombeluma hulan kala ko dume fu hulan ko dume pada dogandilla ha mabbe non an kam Allah kama andadum sam kambe ben jarete ha Allah kambe ben matinante Allah ha jemada an kam afotaywi go Allah hokkam le do kabe kadi matinmi an gam e churdinale be bi an ka don mari salte na a walojo na a tanira walojo na an kam be churdinane an ka anattudo non yo ngoldo do afotay ittu gongol ha hore mada seto andi defte tawhidi do wallahi wa billahi wa taala to anda defte tawhidi do fu anatti der gasde mabbe ngam kambe wala ko yali be to a ginnado be tullete be nattine be arje be njaabe be dilla keddida bo be arja dum be nat be don dilla be do arja yimbe fu banni gambe gam to dum salori be jone e bi'e keddida wadi mani be ni fewre non naam be nattine to be timmini ma be nattina bi'a be baada bingel be baba debbo banni kambe ka wuro fu on non jodi be ma be modi bo Allah wonane te gal wadi jona mo kad fasiki jonte dinda na e to anna dina ngidda bo e dunya maka aynata dum na e don baaji ndira won her ngeda modon nattina on mbonna yake ji modon la ilaha illa allah subhanallah kanji wadi to bi adama dina wala ha mako o dabbitayla wal allah labgol o warto tulla dabba inhum illa kalanam balhum adallu sabillahum qulubun la yaqiluna biha wallah walahum adhanun la yasmauna biha walawm ayunun la yubsiruna biha yo tawhidi do se jangendum ngama ngarten en jiyabe Allah fere mu en maccube Allah fere mudum ta maccanoden buude en hallube do ta maccanoden sirobe fasiki en jogibe tasbiriji fiobe jabbe wiyanbe bibbe adamen kirseni tasbini ngadeni kakindibe ngendam meden wat godo ado be biya sei kambe to on gi'e jottana amayiti ko jada mayiti adillata sei to be ngadi do'a jada tegal non afotai wadan go goddo bangdo do'a afotai be biya to a ummake be biya ayawake mallume na be ngadai do'a non biya adillana ni be biya da jotta dum gidamuto bo banni to on uwi yimbe on timmini a darake do hawri a do wi Allah mi yafana wani Allah adilli ajabai do'a bid'a
e pat be mbiya a yawake do'a maɓɓe ngam kamɓe ɓe ɗon nuɗɗini kamɓe mari kile be Allah sey ɓe arta ɓe matina Allah tawon puɗɗa an wadgo ɓe mbi dey ma qadarullah haqqa qadri ɓe darjiɗinayi Allah deyde no hani Allah darjiɗine yimɓe pat ɓe ta'a relation mum be Allah fattude pat ɓe darna goɗɗo maɓɓe goto wuro fuu ɓe darna yimɓe maɓɓe ɗiɗo walla tato tan luttuɓe kam pat sey mbiddorogal maɓɓe hatta yasilu ila rabbil ibad Allah bo na ɓuri banni ngendam yimɓe ni warta ɗum ɓillo ngendaman pat ɗam ɓillo banni to suno ɗo tullita suno fayin to ɗum mayiti wari ɗo aɗo suni ɓe ɓesde suno fayin to a wi'a watta fidawuɓe cune nami ayi a watta bidwa a waddataɓeɓe janga alquran ɓe cotta mayiɗo ma ha Allah ɓe nassina ɗum aljanna ɗo bo ɓe ɓesdane suno dow suno fayin to andamana la ilaha illallah ɗo kam halumma jarra ɗo kam misal tan gadduɗen ɓesdu ɗum ha yakeji gureten fuu ɗo ka hoccu ha lawol mbimiɗo jippingol e rakeji man tawa ko woni her yakeji meɗen to en njaawayi loriɗen ha Allah tuubuɗen ha Allah ɗo en ɗon dilla ba Allah waman yushrik billah fa ka annama harra min assama ngam tawhidi to wala ka ɗum masibo tan ngendam ngal numɗa patɗam ɗo yi'a ɓillago noon ni to tawhidi wala ngam ɓernde man nde ɓillake to ɓernde ɓillake terɗe sey ɓillo juuɗe ɗo sey ɗe ɓillo kosɗe ɗo sey ɗe ɓillo reedu ndun sey ndi ɓillo ko waɗi ngam ɓernde ɓernde ɓillake en gurtata ko ha ɓilla man ɓe mettan ɓeramji man bo illa ida raja'na ila llah ba allah wa anibu ila rabbikum na wa anibu ila almusha'awidin ko heɓi on pat ndiwtoro ndillona buude ndillona siroɓe ndillona fiyoɓe jaɓe anibu ilayhim la anibu ila rabbikum wa aslimu lah allah on ɗo tanto ɗum amma ɗo tano ɗon tana allah geddon allah ha goɗɗo wi'ama o hunde ɗo kam nde woɗay ka amma no gatten kadi na mallum en mbi no gatton motagi on motagi mallum man labudda an takfuruɓe sey kufra ɗon mo la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati na en ɗon janngala bannina limada la nutabbiq dhalik ko waɗi en ɗabbagnata ɗum goɗɗo wiye kay ɗo kam ko goɗɗo mo janngay ma anndi yahay ɗo kam ko mo janngay ma anndi yahay yo a anndi yahay noon ngaɗana kay o waɗan ko waɗi ngam yimɓe banni yimɓe giɗi banni mallum en giɗi o hulan mallumanta nel dawo masibo o hulan mallumanta talkiɗinamo o hulan mallumanta itta barka ha maako o hulan mallumanta jippina masibo ha maako yo ɗiɗo sey itten ɗi be anndal sey itten ɗi be tawhid keɓen jawmirawo tabitina en dow lawol laɓgol ɗo dede ko modde bo min yiɗi fistangoen ba tammiɗen nango bada adai salati zuhri bi idnillahi jalla wa ala barakallahu li wa lakum.